Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Ibnu Malikin wi, "Lirraf'i wan nasbi wa jarrin na salah, ka'rif bina fa innana nilnal minah." Mukhtar ibnu Buna fawi hen wi, "Wa alifun wal wawu nunun ya'u, wa tanbiha marfu'atan qad ja'u, wa qaranu ta'a bi mimin wa alif, madmumatan lithnayni wal mimu ulif, muttasilan biha li jam'in dhukkira, wan nunu mashdudan lahunna dhukira. Taskinu mimil jam'i in lam yattasil bihi damiru rajjahu bihi hudil. Wa rubbama al ya'u ma'a ta ijtama', wa mudmarul jam'i li ghayrihi waqa. Wa rubbama istughniya bindimami an ukhtihi mal ya'u lil i'lami. Ha ba'da kasratin wa ukhtiha kusir, wal ikhtilasu ba'da sakinin kathur. Wa sakkanu wa ikhtalasu min ba'di ma hurrika in fusila khayyir wahkuma. Laha wa lil kafi bima awlaytata, wa kasru dhi min ba'di ya'in thabata. Wa yushbi'unaha idha ma ufridat, wa shinu qad takhlufuha in unnithat. Wa kasru mimil jam'i ba'da ma kusir, ha'un qul aqyasu wa ghayruhu shuhir. Wa ka damiri dhati ghaybatin ju'il, damiru jam'in wa ka ghaibin yaqil. Wa ba'da tafdilin kadhaka mudmaru, lithnayni wal muannathati yakthuru. Li jam'i ghayri al-aqili alladhi yajib, li dhati ifradin wa jam'iha wajab. Li jam'i ghayri al-aqili alladhi yajib, li dhati ifradin wa jam'uha wajab. Bi fa'alu fa'alna qad ata kama hadutha ba'da qawlihim ma qaduma. Wa alifun wal wawu. Bismillah. Ibnu Malikin wi wana. Aha. Damir na, biteɗo na o. Salaha o moƴƴani lir raf'i wan nasbi wa jarri. O moƴƴana wonde damiru raf'i al muttasil. O moƴƴana wonde damiru nasbi al muttasil. O moƴƴana kadi wonde damirul jarri. On kam en mbino ko muttasil tan. Eyi, na o, omo wona ko damir rafa e nasba jarra. Te kadi ma ittihadil lafzi wal ma'na. Lafzu o ko gooto, ma'na o ko gooto. Fof koko tindinanno to ko ɗum tindin. Kanko tan dañirno e nder damiraji. Ko heddi ko fof dañirani noon. Sabi ya, ene wona damiru rafi, ene wona damiru nasbi, ene wona damiru jarri, kono ma'na o wona gooto. Ya so woni damiru rafi, ko lil muannasati wahidati mukhadabati. So woni damiru nasbi walla damiru jarri, ko lil mutakallim. Aha, ene wona damiru an nasbi al muttasil. Ene wona damir an rafi, kono ko munfasil wonirta. Ene wona damiru jarri, gonga kam damiru jarri ko muttasil tan wonata, kono ayi ɗo joni siga ɗi certi. Ha ene wona damir tindina e ghayba. Kono noon ko damir muttasil to fin nasbi, ko damir munfasil to fil rafi, ko damir kadi muttasil fil jarri, en mbino on ko damir muttasil tan, wadde wona ittihad al lafzi wal ma'na. Eyi, ɗum woni ko natan dañi ɗum. Lir raf'i wan nasbi wa jarri na salaha. Eyo. A faami. Eyo. Eyo, salaha wana. Na addallatu noon al mutakallimi al mu'azzimi nafsahu. Na addallatu al mutakallimi al mu'azzimi nafsahu aw ma'ahu ghayruhu. O moƴƴani ɗum ma ittihadil ma'na kadi wal ittisali no mbiɗen ni. Ka'rif bina fa innana nilna al minah. Ɗum ari ɗo Allah wiyanno, "Rabbana innana sami'na." Rabbana ko ya Rabbana. Rabba mudaf, na mudaf ni ɗo ko jarri. Innana ɗo ko nasbi. Sami'na ɗo ko rafu. O wi wa alifun damir biyeteɗo alif o. Wal wawu e wawu damir biyeteɗo wawu. Nunun, nunun niswati. Ya'u, ya'ul wahidati muannasat mukhadaba. Wa ta e ta. Ja'u biha, ɓe ngaddi ɗiɗo, wal halu marfu'atan, haɗi ngon damir rafa. Ɗiɗo ko damir rafa tan ngonata. Ɗi ngonata damirul jarri, ɗi ngonata damirul nasbi, abadan. Wa alifun wal wawu e nunun e ya'un e ta, ja'u biha wal halu marfu'atan. Ya'u kadi ko wawu muannas al wahid mukhadabati. Ɗo Wuldu Buuna renndini ɗi kanji fof ko e jimol gootol. Goɗɗo wonɗo renndini ɗi kono ko e jimi ɗiɗi waɗi. On wi: "Wa khamsatun mukhtassatun bir raf'i, alifu lithnayni wa wawul jam'i, wa nunu niswatin wa yal mukhadaba, ta'u damiri mutlaqan khudh fa'ida." Wa alifun lithnayni, wal wawu lil jam'i al mudhakkari, nunun lil inathi, ya lil mukhadabati, ja'u biha wal halu marfu'atan. Eyi. Wa ta o noon, tudammu lil mutakallimi, akramtu, wa tuftahu lil mukhatabi, akramta, wa tuksaru lil mukhatabati. Ja'u biha hala kawniha marfu'atan la ghayra. Ɗum tan ɗi wonata. Wuldu Buuna wi: "Wa qaranu", Arabeeɓe cindoniri atta, ta o. Damiru biyeteeɗo ta o, akramtu o. Ɓe cinda e makko bi mimin mim, wa alifin alif. Wal halu madmuma tan, omo woni dammaɗo kanko ta o. Ɗum noon ko lisnayni wonande ɗiɗo haaldeteeɓe mutlaqan. Akramtuma, zahabtuma, katabtuma, qara'tuma. Eyo. Wol mimu mim. Ulifa woowama muttasilan ne jokka biha e makko kanko ta o li jam'in zukkira wonande dental worɓe worgina, wonande dental gorgina ngal. Akramtum, zahabtum, katabtum. Won nunu, nun noon wal haalu masdudan, nun woni, woni ciddaɗo. Zukira woni ko jangtana lahunna wonande rewɓe haaldeteɓe. Eyi. Zahabtunna, akramtunna, katabtunna. Wa qaranu ta'a bi mimin wa alif. Madmumatan, ta o lisnayni noon. E haala noon lisnayni. Lisnayni ey mukhatabayni mutlaqan. Ka darabtuma. Yo, wal mimu ulifa muttasilan biha li jam'in ka darabtum, li jam'in dhukira. Wa nunu mashdudan lahunna dhukira ka darabtunna. Haala gasi ɗo. Taskinu suknugol mimil jam'i. Mimul jam'i sukne, taskinu mimil jam'i. E ɗo wonno e ta ɗo noon, ko ɗum ƴiyal ngal woni ko joofi. Joom sharhu o noon, maw joofo ɗum, o joofo kay ko wona ɗum. Taskinu suknugol mimil jam'i, in lam yattasil bihi damirun, so tawi damir jokkaaki e makko. Rajjahu, ɗum woni ɓe jiccini. Bihi noon, so damir jokkiima e makko, hudila, ɗum ene rente taskino. Akramtum, mimul jam'i ɗo ari caggal ta ɗo, sukneede mum ɓuri jiccude. Akramtum, qara'tum, katabtum. A faami. Sa wi akramtumuhu, aha, a faami de. Bi'tumuhu, fa'altumuhu, walla a faami de, sa'altumuni, akramtumuni, ɗon hanti damir jokkiima e makko. Taskinu mimil jam'i, ay almuttasil bitta'i o. Rajjahu taskinahu ala dammihi, e wiide damir o bi ikhtilasin. Dammu o wona bi ikhtilasin walla ishba'in. In lam yattasil bihi, faami de, bihi damiru. Bihi noon, e bi sababi ittisali damiri, hudil. Khilafan li Yunus, Yunus wi basi ala hen. O ɓuri a janngama a nulzimukumha, in yas'alkumha. Kono oɗo noon, wona mimul jami gonɗo e ta o. Wa hakal Ibnul Ambari wi, arahum nil batilu shaytana. Ko haali arwande sharhu wi ko taskinu mil ja al muttasili bil ba'i, al muttasili bit ta'i. Ga khilafan li Yunus ga, wona muttasili bit ta'i. Ɗum woni addan men wiide ko sharhini ko, ne lurdi e ko fuɗɗude no haala ka. Sinno ko mimul jam'i tan bi sifatin amma, foti ko muttasili bit ta'i ghayri o wino. Nden kam ɓe ɗon wawi himmude hen. Machallah. Eyo. So ɗum ɓenni, o wi, "Wa rubbama al ya'u", ene wawi yaaye boom ijtama o renda ma atta'i wondude e taye o. Masalan joni sa wi, "Ramayti", mbiya, "Ramaytihi", "Akaltihi". Ɗo minɗa debbo, "Laqad alimti", mbiya, "Laqad alimtihi". Ene wawi wonde. Wa rubbama, ene wawi al ya'u, ya o, ijtama ma atta'i, ta'i no al maksurati, ɗo ta o kasrano lil mukhadabati ɗo. Fi lughati Tamimin, ka akhadhtihi wa alimtihi. Wal alif, wa rubbama kadi al alif, Alif hoore mum waawi arde taw ɗon maftuha tan. Ɗo taa o forno alimtahu, akhadtahu, mbiyaa ka akhadtahu, alimtahu, laqad alimtahu, laqad akhadtahu. Ɗum ɗon ene waawi wonde. So ɗum ɓenni, wa mudmarul jam'i, damir jam'u woni waawul jama'ati, ene waawi arde, waqa ɗum ne yana li ghayrihi, wonantana mo. Tawa kalteɗo o wona goto. Mbiya a faami de. Akrimu akhaka, taw ko akrim, taw ko neɗɗo goto kalɗa. A faami de. A faami. Akrimu akhaka, taw ko akrim akhaka. Ɗum ene wona. Taw ta'ziman. Nahu qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan. Wona ko nandi hadhani khasmani al aya. Ay hadhani khasmani ikhtasamu, yani ikhtasama. Rubbama al jam'u wa mudmaru jam'i li ghayri waqa. Eyyi, ɗon noon ɗo ikhtasamu ɗo yoni ɗum. Ko tasniya o, goto hen fof a faami jogi ma al jam'u. So wiyama khasmu, khasmun welite goto, welite dental. O wi wa rubbama, ene wawi kadi ustughni e yondinore bin dimami, dammude tan. Saaji aɗa wawi dammude tan kadi jonnoɗa ɗo, walla kasru tan kaɗa ɗo. A faami. Eyo, masalan joni, kanu, a faami. Kanu tan mbiya, qalu, kanu, zahabu, tan mbiya noon. Wa rubbama ustughniya bin dimami an ukhtihi, ga banum debbo, damma. Wadde wa rubbama ustughniya bin dimami tan, kasra ala ɗo jaafoɗa. Ko wawul jama'ati o tan, damma ko adi, damma tan momta wawo. Wa rubbama ustughniya bin dimami ma al madi, ɗum woni qalu e kanu, a faami. Wal amri woni idribu. Wal mudari woni, a faami de, lan yadribu, taw ko lan yadribu. Wal mudari noon ko mudari jeeyi ɗum ko al majzumi, e jazma ɗo, lam yaf'alu, wal mansubi walla lan yaf'alu. Qala, "Walaw anna al-atibba kanu hawli." Walaw anna al-atibba kanu hawli. Wa kana ma al-atibba ul-usatu. A faami? A faami. Wa qawlihi, "Idha ma sha'u, idha ma sha'u, darru man aradu, wa la ya'luhum ahadun dirara." Idha ma sha'u, idha ma sha'u. Yo, yo, wa qawlihi, "Idha ma al-aqrabuna min al-adani amalu alayya safahan wa tina." Amalu woni amalu. Wa qawli, "Law anna qawmi hina ad'uhum hamalu." Hamalu. Alal jibali shummi lan haddal jabalu. A faami, a faami. Lan haddal hablu. Shabbu alal majdi wa shabu, waktahalu. Wa qawli, "Inna ibna al-ahwasa ma'rufun faballighuhu, faballighuhu, faballighuhu. Fi sa'idahi idha ramal ula qisaru." Wa qawli, "Man kana la yaz'umu anni sha'iru fayadnu, fayadnu minni tanhahul mazajiru, mazajiru." Wa qawli, "Jazaytu ibna Awfa bil madinati qardahu. Fa qultu li fa'il madinati arji'uhu, arji'uhu, arji'uhu." Ɗiɗo masalaji. Eyo, o wi mal ya u wonani ya o noon kam lil ilam. Ya o wona alam. Mal ya u lil ilam. Wona wonde sa wi idribi, ya o ko alamatu ta'anis, taw ko damir muannasatul wahidatul mukhadibatu ko mustatir fil, mustatir wujuban tadru anti. Elle mbiya idribi fi'lu amri mabni ala hasfin nun, wal ya u alamatu ta'anisi. Caggal ɗum mbiya wal fa'il mustatir wujuban tadru anti. Ha, ɗum wona. Walla idribu fi'lu amri mabni ala hasfin nun, wal wawu alamatul jam, wal fa'il damiru mustatir wujuban tadru antum. On wona. Walla idriba fi'lu mudari mabni ala hasfin nun, wal alifu alamatu tasniyati, wal fa'il damiru mustatir wujuban tadru antuma. Ala ɗum wona. Mal ya u lil i'lami wal wawi wal alifi wan nuni. Ɓe ngona ahrufu al ilab. Woni maali, bitta'anis wa tasniya wal jam'i, wal fa'il wona mustakinun, wona ɗum. Khilafan lil Mazini fihinna. Ɗi fof Mazini wi ko noon wayi. Wal Akhfash khilafan lil Akhfash fil ya. Ɗo ya ɗo kam, Akhfash ko noon wi. O wiyani keddi kon ɗo ya ɗo ko noon o wi. O wi ha uddamiri ba'da kasratin, caggal kasra. O ukhtiha walla caggal ukhtul kasrati woni, a faami de, yaay kusira. Inda ghayril hijaziyin, ko wona Hijaz naaɓe, kasra mu ɗon. Wa taqatta'at bihimi lasbab, bihimi, a faami. Alayhimi. A faami. Ha ba'da kasrati wa ukhtiha kusira. A faami de. Wal ikhtilasu. Janngude mo, janngira mo wal ikhtilas ba'da sakinin, caggal sukun. Kanko ha o, mutlaqan, kasura en heewi. Wal ikhtilasu ba'da sakin. Faami. Eyi. Wa yaqillu alayhi, mbaɗa ikhtilas alayhi, wa yaqillu fihi al ishba'u walaw sahihan, wifaqan noon li Abil Abbas, haala gasi ɗo. Wal ikhtilasu ba'da sakinin, ha kasura. Bismillah. Yo. Ha ba'da kasratin wa ukhtiha kusira, wal ikhtilasu ba'da sakinin mutlaqan kasura. Wa yaqillu fihi al ishba'u walaw sahihan. Wifaqan li Abil Abbas, wayno minhu, a faam ko nandi hen. Eyo. Wa sakkanu, ɓe cuknimo kanko ha o, waxtalasu, ɓe mbaɗi ikhtilas. Ɓe cuknamo, ɓe mbaɗamo ikhtilas. Min ba'di ma hurrika, so ari caggal haraka. Faami. Eyo. Innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Innahu, wa sakkanu, mbaɗa suɓi innahu kana. Waxtalasu al ikhtilas, innahu kana. Min ba'di ma hurrika. In fusila noon, so tawi fasil ne hakkunde makko noon e haraka o, fil haali walla fil asli. Ha? Khayr su. Fa alqihi. Jannga ɗum, waqsil li qawli nabi addihi ma. In ta'man ɗum ɗaari yu addihi. Aha, ɗo jooni fasil ne ɗon. Taw noon a teski ɗum wadde takhir. Hakkunde suknude e wadde l'ikhtilas. Wa sakkanu waxtalasu ikhtiyaran inda bani, aha, Uqaylin wa bani Kilab. Eyo, to ɓama ɗo e nder a faamide noon sharhu he, to wino to wal ikhtilasu ba'da sakin mutlaqan ɗo. E mon ɗon windi sawa'un, Sawa'un kana harfa illatin am la. Wal ikhtilas ba'da sakin na, sukun o foti ko harfu illati walla wona. Haal gas ɗum, wa sakkanu waxtalasu min ba'di ma hurrika. E ikhtiyaran inda bani, a faamide, Uqaylin wa bani Kilab. Al-Kisawi wi, sami'tuhum yaqra'una, innal insana li rabbih. E wa li rabbih. Waɗɗiraara noon inda gayrihim. Ko wona ɓeeɗo ɓe mbi ko ma won ittiraar. Wa sakkanu waxtalasu ikhtiyaran inda bani Uqaylin wa bani Kilab. Heddi ɓe mbi ko ittiraar. Hurrika min ba'di ma hurrika. Ɗum woni waɗɗira inda gayrihim. Qala, wa ashrabul ma'a ma bi nahwahu dhama'un illa li anna uyuna saylu wadiha. Wa ashrabul ma'a, mbeɗa yara ndiyam. Taw ma bi alaa e am dhama'un ɗomka nahwahu fewde ndiyam. Taw mi harujinaani heen. Illa so wonaa tan li anna uyuna batte cewle ɗe ko saylu wadiha. Ko ilam caangol debbo o. Batte ko toon tan. Wa qawlihi, asa dhatu yawmin an ya'uda biha nawa. Ala dhi hawa hayrana qalbuhu ta'iru. Qalbuhu ta'iru. Haal gasi. Eyo. In fusila wona ko khayr. Eyo, in fusila. Al mutaharraku bi sakini. Eyo. Harfere haraki nde so tawi nde sendira bi sakin hudifa jazman aw walla waqfan. Ha, ɗum woni khayr. Baynal awjuhi salasati. Ko ɓuri a janngama bihinna ɗen jees. Wa min ahli kitabi al aya, walla fa alqi. Yu'addi bit taskin. Yu'addi bil ikhtilas. A faami? Eyo, walla yu'addihi. Testade fof jannga. Wahkuma ñaawal lil ha, ha uddamiri. Walil kaafi walla ñaawal kaaf bima awlayta ta ko kettinɗa ta ko. E ha uddamiri. E ñaawan ɗum ko ñaawanɗa ta ko. Woni damma gadda mim caggal makko. Wa qaranu ta bi mimin wa alifo. Woni wa qaranu a faami de noon. Al ha bi mimin wa alif mbiya akramtuhuma. Madmuma tan ha o. Wal mim ulif muttasilan bi al jami zukira akramtuhum. Wa nun masdudan lahunna zukira akramtuhunna. Kef woni ko noon akramtukuma, akramtukum, akramtukunna. Ɗum woni wahkuma li ha walil kafi bima awlaytata. Wa kasru dhi, kasru ɗiɗo noon. Min ba'di ya in caggal ya sabata. Wa kasru dhi. Woni holon kefo. Min ba'di ya in sabata. Fi kuma, mbiya fi kima. Fi kum, mbiya fi kim. A faami? Fi kinna. A faami? Eyo. Eyo. Wa kasru dhi min ba'di ya in sakinatin aw kasratin. Ha? Sabata. Qalilan non ka fi kima, wa fi kim, wa fi kinna. Wa anshada Sibawayh. Idha qala mawlahum ala kulli hadithin min ad-dahri. Ha? Eyo. Ruddu ba'da ahlamikum raddu. A faami? Wa yushbi'unaha. Wa yushbi'unaha. Aɓe pooɗa ɗi, ɓe pooɗa, a faami de, ɗiɗo woni kefo. Aɓe pooɗa mo qabla al ha'i. Idha ma ufridat, so tawi o telɗi. Kef qabla al ha'i, sey tan ko kanko tan. Aɗaytuka. Mbiya aɗaytuka, aɗaytuki. Tawana aɗaytukuma, walla aɗaytukumu. Tawana ɗo. Wa yushbi'unaha. Ay, qabla al ha'i idha ma ufridatil kafu qabla al ha'i kay. Ka aɗaytuka wa aɗaytuki. Wa qawluhu ne, ja hen konngol, a faami de, jimɗo wi, "Ramaytihi fa aqsadti, fa aqsadti, fa ma akhta'ti fi ramya. Bi sahmayni malihayni a'arakihima adh-dhabya." Ramaytihi, a werli momo, fa aqsadti, piɗɗa. Fa ma akhta'ti, a wawa fi ramya. A werli mam bi sahmayni malihayni a'arakihima adh-dhabya. Wa shinu. Muhmalatan aw mu'jamatan. Sin jorɗo walla toɓɓuɗo. Qad takhlufuha, ene lomto kef in unnisat, ɗo woni damiru ta'anis. Akramtuki. Ene sella janngira akramtusi walla akramtushi. Innaki, mbiya innasi walla innashi, walla mbiya innasi. Ceerno Abdourahim Dem wiyatno, yo Allah wiyata. Yo Allah juutnu nguurndam men enen makko fof. O wi omo sikki ɗiɗo nokkuuji, Arabe ɓe njimrata ɗi e leeko so joomum, hay so ɗemngal mum ɗakkiɗi, no neɗɗo ɗemngal mum ɗakkiɗirta e Pulaar ni, hay so ɗemngal mum ɗakkiɗi tan ɓe mbatta ɗum e luga. Elle kanko mo sikki ko noon ɗum wayi. Eyo, wa shinu qad takhlufuha in unnisat. E fi lugati, wa shin mbiɗen ko muhmalata aw mu'jamata, qad takhlufu fi lugati Tamimin wa Asadin. Nahu innashi dhahibatun. Wa quri'a janngaama rabbushi tahtasi. Rabbuki tahtaki. Sariya, faami. Ɗo noon rabbushi tahtasi o jawto ko fa nadeha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyan. Ɗum woni rabbushi tahtasi. Eyo. Wa kasru mimil jam'i ba'da ma kusir ha'un qulaq yasu wa ghayruhu shuhir. Eyo. Elle jaafoɗa ha ba'da kasrati ukhtiha kusir o, ko ha uddamir tan ɓolom aldano mimul jam'i o jeyno kan haala. Eyi, eyi. Wayno bihi e alayhi ha uddamiri ɓolo jofotoɗo gorko goto o, on ɗon a faami de jeyno kan haala. Joni noon ha uddamiri gonɗo e dental o, mimul jam'i o, on o arti ɗo haalde. O wi wa kasru. Wa kasru mimil jam'i. Kasrude mimul jam'i ba'da ma kusira, caggal nde kasri ha un. Ɗon kasrude mimul jam'i o qul wi aqyasu, ɗum ɓuri wonde qiyas. Heddi noon wa ghayruhu, ko wona a faami kasra ko ɗum woni ad-dammu o, walla iskan o shuhira, ɗum woni ko lolli. Aɗa yiya ɗum e janngiraaji yimɓe meɗen mbiya alayhimi wala dallin. Alayhimi wala dallin. Kasru o a faami aqyasu, kono ɗum to woni mashhur. Alayhim, suknude nde. Eyi. Wa kasru mimil jam'i ba'da ma kusira ha un, qul aqyasu. Wa ghayruhu noon shuhira. Wa kasru mimil jam'i bi ikhtilasin, jangira ikhtilas qabla sakin. Wa bi ishba'in, walla jangira ishba'u dunahu, tawde kay sakin ala. Qul aqyasu. A faami? Eyi. Ko wayno, fataqatta'at bihimi il asbab, wa man yuwallihimi yawma idhin duburahu, wa man yuwallihimi yawma idhin. Wa ghayruhu noon a faami huwa dammu, damma qabla sakini. A faami? Damma mo qabla sakini. Eyi, faami. Mbiya bihimul. Wa sukun cuknamu qabla mutaharrikin alayhim. Na ko wayno wa man yuwallihim. Eyi, eyi, wa man yuwallihim yawma idhin. A faami? Eyi, ɗo ko qabla mutaharrikin cuknamu. A faami de. Bihimul asbabu dammama. Wa bihi qara al aktharun. Wa rubbama kusira, ey al mimu, qabla sakinin mutlaqan. Wa rubbama kusira, ey al mimu, mimul jami, qabla sakin. Ɗo adino sukun mutlaqan. Faam. Eyo. Eyo. E nder sharh o wi mutlaqan o, edno ey ma lam takun tali ha an maksura. Taw ɗum wona ha maksura rewa. Ma lam takun tali ha an maksura tan. Yaada wala woni ha maksura. Eyi, o rubbama kusira ma, ɗon ɗo ɗum waɗa. O rubbama kusira min mutlaqan o ka qawlihi. Fa humu bidanatuhum, wa humu wuzara'uhum, wa humil qudatu wa fihimil hujabu. Ay, wa humil, wa humi, wa humi o. Eyi, ɗo kasra. Bismillah. Eyo. Wa ka damiri dhati ghaibatin ju'il damiru jam'in. O wi wa ju'ila waɗama damiru jam'in. Damirul jam'i. Ko to way dental aqil. Damiru ane waɗe ka damiri dhati ghaibatin. No damir debbo birninde. Ay, ar-rijalu wa a'daduhum. Mbiya ar-rijalu wa a'daduha. Ar-rijalu wa a'wanuhum. Mbiya ar-rijalu wa a'wanuha. Ɗum ene waɗe. Damirul jam'i. Damir muɗum ne waɗen damirul debbo dhati ghaibatin. Eyo, wa ka damiri dhati ghaibatin wa ju'ila damiru jam'in ka damiri dhati ghaibatin. Li ta'wili bil jama'at ka qawlihim ar-rijalu wa a'daduha wan nisa'u wa a'jazuha. Wa Abu Hayyana non o yunaza'u, omo jogo, omo foɗodiri hen fi jam'i muzakkari salim. To jam'u muzakkar salim, o wiya ɗum kay watta. So jam'u muzakkar kam, az-zayduna wa a'wanuhum, mbiya az-zayduna wa a'wanuha. A ɗum o wi wattake. Wa yarudduhu non ruttamo kanko Abu Hayyan qawluhu, da'al muhrimuna Allaha yastaghfirunahu. Bi Makkata shu'san kay, tumahha dhunubuha. Kay tumahha dhunubuha. Ay, kay, ay tumahha dhunubuhum, uy dhunubuha. Wa ka non, wa ka ghaibin non kam yaqillu. Wa yaqillu waɗede damiru jam'in ka ghaibin no damiru ghaibin. Ay, ar-rijalu wiye wa a'daduhu. Ah, ɗum kam. Ɗum kam, ɗum kam yaqillu. An-nisa'u a'jazuhu, ɗum yaqillu. Wa ka ghaibin kam yaqillu. Bismillah. Ɗo wi wa ka damiri dhati ghaibatin ju'ila damiru jam'in, ay jam'in ghaibin mutlaqan tasrihan non aw taksiran. Ayyo. Wa ka ghaibin yaqillu li ta'wilihi bi wahidin yufhimul jam'a. Ka qawlihi, fa inni ra'aytu ad-damirina mata'ahum yamutu. Ay, yamutuna wa yamutu. Ah. Wa yafna. Ah, fardakhi min wi'a'i. Fa inni ra'aytu, mi yii addamisina, ɗawooɓe, ustooɓe mata am kaake mum en. Woni a faami de. Mi yii ɓen yamutu, joomum ne maaya, ay yamutuna, yamutu huwa, wa yafna. Wadde farda khi min wi'ayi. Yo, wiye wa huwa kaari ahsanul fityani wajhan, ha? Wa ajmaluhu, wa ajmaluhu. Huwa ahsanul fityani wajhan wa ajmaluhu. Walla wa inna lakum fil an'ami la ibratan nasqikum mimma fi butunihi. Wa qawli. Ta'aqqaqa bil arda laha wa aradaha rijalun fa baddat nablahu, wona nablahum de. Mahallu shahid o ko? Fa baddat nablahu wa kalib. Nablahum, wona nablahum o dartede. Bismillah. Wa ba'da tafdilin kadhaka mudmaru lithnayni wal muannasati yaksuru. Wa yaksuru dhaka. Ɗum ɗo heewi ko ba'da tafdilin, caggal afal tafdil, wonande mudmaru lithnayni wal muannasati. Damir ɗiɗo, walla damir rewɓe heewɓe, waɗe no ghaib ni, tawde ko caggal afal tafdil ɗum en heewi. Mudmaru lithnayni, damir ɗiɗo, wal muannasati, wal damir rewɓe heewɓe. Ha? On ɗon yaksuru kadhalika, ɗum ne heewi waɗeede no damir ghaib noon ko ba'da tafdili. Ka qawlihi, "Wa mayyatu ahsanu thaqalayni jidan, wa salifatan wa ahsanuhu qadalan." Wa mayyatu ahsanu thaqalayni jidan, wa salifatan wa ahsanuhu, ahsanuhu o. Wurti koye thaqalayni. Wa fil hadisi, alaykum khayran nisa'i. Sawalihu nisa'i Qurayshin. Ahnahu ala waladin fi sighari wa ar'ahu ala zawjin fi dhati yadihi. Alaykum, mi waggini on khayran nisa'i, ɓurɓe moƴƴude e rewɓe wonde seeɓe. Ɓen kol ɓen sawaliha moƴƴuɓe nisa'i Qurayshin. Ahnahu, kamɓe ɓuri horsinde ala waladin ɓiɗɗo fi sighari. Wa ar'ahu, aɓe ɓuri a faamide aynude ala zawjin e joom galle fi dhati yadihi ko woni junngo mum. Wa yaqillu heewani kam waɗi nabi dunihi fi tasniyati. Musanna taw wona affaire, taw wona afal tafdil. Waɗi ndani heewani. Waɗi damiru ghaibin ka gawli. Akhu dhi'bi ya'wi wal ghurab. Wal ghurabi wa man yakun sharikayhi tatma nafsuhu kulla matma'i. Akhu dhi'bi de on woni ya'wi, on wullata. Wal ghurabi, walla ko akhul ghurabi on woni ya'wi. Wa man yakun sharikayhi, laatiɗo ko dendi ɗiɗo ɗiɗi. Dhi'bi ghurab. Tatma nafsuhu kulla matma'i. Yo. Yo. Wal muannasat yaksuru e maji'uhu. A faami. So ɗum ɓenni wajaba. Waɗɗanima ɗi jam'i, jam'i ghayril aqili, jam'u mo wona aqil, alladhi yajibu li dhati ifradi. Ko waɗɗani debbo mufrad ko no mbiyata imra'atun dhahabat, jam'u ghayril aqili, a faami ko ɗum mbaɗanta ɗum. Ɗum woni idha shamsu kuwirat wa idha nujumu ko jam'u inkadarat mbiyata, mbasata inkadarna. Eyo. Wajaba waɗɗanima li jam'i ghayril aqili alladhi yajibu li dhati ifradi. Wa jam'uha, jam'u mun a faamide noon ne waɗɗora bi fa'alu walla fa'alna. Ɗum woni yajibu, yajibu, oɗo ko yajibu o jeyi ɗum. Yajibu li jam'i ghayril aqili alladhi yajibu li dhati ifradi. Wa jam'uha o ko haala ngo. Yajibu li jam'i ghayril aqili alladhi yajibu li dhati ifradi. Ko wayno wa idha nujumu inkadarat. Eyo. Faami. Eyo, eyo. A faami. Eyo. Wa jam'uha noon, jam'u makko. Wajaba, waɗɗorto, bi fa'alu e fa'alna. Aqil o. Eyo. Wa jam'uha bi fa'alu e fa'alna. Bismillah. Summa refti fa'alat. Summa refti fa'alat wa nahwuhu awla min fa'alna. Addirde fa'alat e ko nandi hen ɓuri addude fa'alna. Eyi. Summa fa'alat wa nahwuhu awla min fa'alna wa nahwiha. Bi akthari jam'ihi wa aqallihi. Faami. A faami. Wal aqilatu noon mutlaqan ɓen ko bil aksi. Aqilatu noon ko bil aksi. Ha, wa min ghayril awla qawlum an-nisa wa ajazuha. Wa qawli tarakna al khayla wan na'ama al mufadda wa qulna lin nisa'i biha aqimi. Ɗo heewani. Wa qawli walastu bi sa'ilin jarati bayni aghuyabun rijaluki, yani rijalukun am shuhudu. Yo. Bismillah. Jaafoɗa jimol ngol ha jonduɗe makko ɗo wi, yajibu li jam'i ghayril aqil alladhi yajibu li dhati ifradin. Wo jam'u ha aqil o noon, on jam'inde mo wajaba ene waɗɗi o jam'inire no haniri ni, ɗum woni addanede noon niswati no oɗo haali awla. So ɗum ɓenni, bi fa'alu fa'alna. Gada ata. Wo jam'u ha, kanko aqil o, wajaba bi fa'alu e fa'alna. Talaban litashakul. Wa fi ba'd al adiyati, Allahumma rabba as-samawati as-sab'i wa ma adlalna, wa rabba al-ardina as-sab'i wa ma aqlalna, wa rabba ash-shayatini wa ma adlalna. Faami. Eyo. Eyo. Kama hadusa no ma hadusa ba'da qawli ma qaduma. No ɗon kadi sellirte bil harakati. Yani so fortama, so fortama wonko tindinte, so dammama wonko tindinte. A faami? Eyo. Ma hadusa e ma qaduma. A faami? Elli tan ɗo. Wala yaquna fil ifradi illa hadasa. Eyi, qad yasugu lil kalimati, a faamide, lil kalimati ghayra ma laha min al ahkam. Eyi, ine tafane tan a faamide kalimaji ko wona ko waɗi, kala durita wala tulita. Aw walla awil wasni walla wasnu, ene tafane ɗum ko wona ko wodan ɗum. Kama hadusa ba'da qawlihim ma qadum. Elle so fi, so hunde nde ko hunde lafzuyankore yiɗi, maana yewtode e ma hadasa. So hunde maana wiye ma hadusa. Wa alifun wal wawu wan nunu lima ghaba wa ghayrihi ka qama wa alam. Wa alifun wal wawu wan nunu. Ɓeɗo tajiu aɓe garana lima ghaba, ghaib. Ɓe garan ɗum. Wa ghayrihi ko wona ghaib woni mukhadab. Ka qama wa alama. Eyi, muya e ghayrihi nan ko mukhadab. Qama, quma, wa alama. Eyi, a faami de? Eyo. E alima e wa alama. A faami de? Eyo, qamu walla qumu. Eyo, bismillah. Eyo. Ka qama, a faami, wa alama. Ka qama wa qamu. Eyi. E wa alamu, e qumna, e wa alamna. Wa min damir rafi ma yastatiru. Eyi, khassatan ma yastatiru. Wa min damir rafi khassatan. E heerade. Yani damir rafa tan dañi ɗum. Ma yastatiru moni suuɗo wujuban. Wa hono ala qismayni. Ma yahtassu bihi amiluhu. Ko amil makko tan. Wa huwa al marfu bi amril wahid. Idrib. Aw bil mudari al mabdu bil hamzati. Ɗum woni adribu, aw bin nuni, nadribu, aw ta ikhtidabil wahid. Ɗo, ɗo. O ko amil makko tan. Eyi. O suuɗata ko so wona e ɗon. Wa min damir rafi ma yastatiru kaf'al wafiq naqtabit id tashkuru. Faami? Eyo. Aw walla bi fi'il istisna'i. Fi'il istisna kadi. Tamit ne suuɗo wujuban. Aw ta'ajjubin. Ne suuɗo ɗon. Aw ismi tafdilin. Illa ma nadara. Aw ismi fi'lin ghayri madin. Ka awwah wa nazali. Wa ma la yahtassu bihi amiluhu. Wa huwa al marfu bi fi'lil ghaibi. Dafiniraɗo fi'lil ghaibi wa ma fi ma'nahu. Taw ko min ismi fi'lin. Aw walla ala ko wasfin. Aw zarfin, walla ko adilu zarf, won jaare majrur. Wiya ɗo ana amino ɗo tan hertoyi. A faami? Wa dhu irtifa'in wa infisalin. Wa dhu irtifa'in wa infisalin. Wa huwa ma yubda'u bihi nutqu wa yali illa. Nahu ana mu'minun wa ma qama illa ana. Ɗum ko ana, a faami? Ana noon bi jumlatiha, ana o fof al asah. Wa bi hasfil alifi fi waslin. A faami? Ghayru tamimi. A faami? Walla wa yuhdafu al alifu fi waslin. Wa yahdifu al alifa fi waslin ghayru tamim. Kala ko wona Bani Tamim, ne mamta alif o e sila. Amma noon Bani Tamim en, ɓen jannga mo sila. Ɓe mbiya ana. Wa qad yuqalu nan hana. Ni wiya ana. Wa ana kadi ni wiya. Bismillah. Ana huwa, huwa kadi bi jumlatiha. Lal ha wahda, wona wa ha o tan al mukhtari. Wa anta. Wa anta. Bi ziyadati ta'in harfiyatin al mukhtari anta. Wal furu'u noon la tashtabihu alayka. Fa faru ana ko nahnu. Wa faru anta ko anti, antuma, antum, antunna. Wa faru huwa ko hiya, e huma, e hum, e hunna. A faami? Wa fi hiya ma fil asli. Wonno e asli ko woni huwa o. Bele ko ha o tan. Walla kanko fof. Wal baqi noon bil aksi. E liƴƴi ko aksu. Wal baqi ko bil aksi. Mbele ko heddi ko tan woni tan ko wano antum. A faami? Ko tawe mim o. Tan, walla an o ko hoore mum ko damir. Walla ko an ɗum ɗon. Ɗum wal baqi bil aksi. Walla sawi o hunna en. A faami? Wa fi hiya ma fil asli wal bawaqi bil aksi. Bismillah. Wa aadi mimal jam'i fi infisali jami'a ma laha fi ittisali. Wa aadi tottu mimal jam'i fi infisali. So woni damir munfasil. Hokku jami'a ma laha, denndaangal ko waɗannoo fil ittisali. Min jawazi sukuni wa dammi fof. Wa aadi mimal jam'i fi infisali jami'a ma laha fi ittisali. Min jawazi sukuni wa dammi. Yo taskinu ha huwa, ɓamtiren ɗon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.